kadarago sumay yettude Allah dine fop hori duno de wote nyande wote dine fof godi sumay dum ko koda mete woowi luto dirta seeda ko lewdu ko ndu arka sike ka alkala sara juula woni don seeda has futuro on batti e secretariat affaire religieuse be noddi dirno e mede be holli en ha lewru ndu de wi ama nokku ko wi ama tay en andi tangi din no wopo di seeda arabie saoudite e men ko ton attoto ni ude di enen ga arabie saoudite attoto yi ude ndu si enen yi en ndu ga be holli ha lewru ndu yi ama to no gasa ka lewru ndu yi e ka mede ga en heblo jango mu ko fitagol lewru sumay alhamdulillah rabbil alamin ko ardina be gouvernement on wadi dum wadi won dum wadi sal secrétariat wuri joni be na ko ministre wadi ben non yo ben don hikkano en ene leydi men ni ko kipana en fi dina men kan dina chrétien be ben dina l'islam wadi dum non non leydi hikko harayno yelo no fala kanyum kadi yo gouvernement di mudum yo lambe mudum hittinir fi dina kan wadugol secrétariat ma wada ministère mudum enen ɗo alhamdulillah rabbil alamin ɗum no waɗa kono duuɓi goo feƴƴino ɗo tawi ɗo gandi politique ɗo non hurɓini haɗi politique naati ha hewtoyi e sugu ɗum ɗon goɗɗo waɗatake secrétaire général affaire religieuse a gomɗin ɗo inna an a ɗaynayi julɓe waɗo 1 million lagine fop inna a ɗayni day ɗiɗo fof on ti kañum kadi hulañande dardal ko ɗum jokkata mo ɗon no an wudirta ɗum non olor ɗum oɗa kañum kadi hulay ɗum ɗum waɗi harisi innama liggo inni awa janggo de yiɓɓe ndu yiyama hoorete ma juulete anana yimɓe ɓe inna e koɓe heɓɓito to woni kamɓe na heɓɓita ɗon goɗɗote goɗɗo jaɓata waɗu e hoorema an a jaɓata waɗu kadi oɗa kadi jaɓata anda kadi nulaɗo men annabijo mamadou sallallahu alah wa sallam haray a lundaki goni e makko nulaɗo o nulaɗo ko maji ko suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaykum fa akmilu iddata 30 min chaban no woni suume hoorire saabu yiwgol darorɗe suumaye ɗe juuliro e waɗoye iidi saabu yiwgol darorɗe juldaɗe kono noon nulaɗo ma kadi fi an to ɓe tun a yiɗa ko saabu yiwgol ko si yiyam si holniɓe yi ɗum no wawi yonude en en fof e wowli e wowli sikay haray mawɓe men ɓen ko yettude Allah ko duwaji mabɓe jaabi kono noon ɓe holli en e pinal mabɓe kamɓe kadi si ɓe wuruno fewno ɗo ara kamɓe wonno fewno ɗo ɓe wiyayno ɗin du'aji ɗiɓe jaabi ɗiɓe duuɗi ko ɗi woni o technologie ko Allah nawri ɗum Allah ɗum yaari yesso wano fewno ɗum saabu mawɓe men ɓen ɓe tappayno taba ko taba ɓe humkodirirano ka woɗɗi ton ɗum noon foti ko mayde haray ɓe andi ko laabi jeeni taballe nden tappeteɗo foti ko laamu nodditi foti ko lewru yiya iɓe andi none no tappirte si tappama ɗo yahay ɗo ha misiide himɓe to fo yara ha nade ɓen kadi tappira noon yara ha yesso ɗum ɗo no wayi wasit ko communique kugol communique ra ɓayi a wawata innude yimɓe ɗo immina pay ko yogu dogu ko yaha ko yottinayo ɗo ko yottinoyano ko lawoto tabalde nden no yaawi ɗuri ɗum no fo hande noon téléphone no woodi e télévision no woodi radio ji ɗi no woodi makka to ayi ayi fewɗo ka on tigi woni e juurude ɗo hara ɗa reeni ten no woni e waɗirde mouvement ji makko fo hara heɗa lagine ɗo ɗum e gina technologie on ko ari ko wona ko gonga pijigono ton enen ene gani woɗɗitade ɗum kono noon pijigono ton e l'islam men on ko inni ko l'islam o jeeyi kala pinal julɗo o kala ka pinal ngal woniri yo hocco gollitira aray noon gollitirgol ɗum ɗo e si tawi ɗum ɗo arani en ha yajirini tawi ha hande koye yiltitor ɓawo ɓawo aray ɗum ɗon e hawlike seeɗa aray ɗum waɗi en andi ɓayi hari faaliteɓe ɗaynude ɓe ɓe innay si makka humi hande enen de yaray ko jamɓe e gandi ɗum ɗo nano woni lewru ndum no yalta makka hande ndu yalta labbe ɗo hande
aray dum do holli en ko ko feddi do gadi e di e gollude dum aray dum wadi kom ko yinde ben fu hoori dum pelle en fop yide welti wallahi mo be e mede din e no jeya e ko weltoni ko lewru suma en dari ko inu gol e gal do yinde ben fop humidude wote fo weesi bandu weltoni ko portal portal mede din ko portal mede din ko e yi e nantondir gol mede din ko kono si oda no no hu hoori dana oda no humira dana oda no humira dana wa ay wasi julbe be no serti dulle e julbe be serta haray do ide be di weltana de allah e din bi di yanti di de be di weltana de kadi allah ko be di findinde e jama on ko ide ngeli e dude den ko wona frequente de ko no be di e walita be di e walita si a jangi ka defte a wa wata wiude si lamu wi i hore haray wata ide a hora ngara ya mutaki ya defta de ide wola non dum dal do ide mari non docteur e en théologie e leydi ben dum fo may ben holli en ko no woni ide mari mufti de e ene ga ko en taliba ko no woni kono de mari wobbe go jelliti de mudum ide andi ko no woni re ray dum do do be dai portal hakku de be ara ko dum wadi ide toro jomira subhanahu wa ta'ala yo Allah dumbi nan en gal portal